wela labal siɓotonoɓe ƴiiƴe meeje famarɓe doole dariɓe e ɓuuɓli ɓirtoɓe warñede ɓooyi ko darnuɗon mawɓe e naange juuti ko uumali hortiɓe bonni ɓerɗe yunginiɓe fatɓe ɓamtare ebo kaale hiiri ɗum noon ƴette joɓe gartire pawon tuubu ko gooto ko ƴakki ko jalele jambel ɗalata guerte cahaade caafa laamuji ñaamen deƴƴen ruɓoɓe jamma gollidiɓe niɓɓere mbiye wela laɓal laamu mum soli hay ɗumbiniɗo hen ko mbasutoke ko molturo moggo moɗo cengle wela laɓal ƴeɓowel otoyel kabaruji a ligganima kawma so oɗon jiilo sukoñaɓe nangue ñamoɓe ngaluji miskineɓe so oɗon jiilo sukoñaɓe hoto goppe yartotoɓe ƴiƴam hortiɓe mi winomo cahen mbiɗa muɗen wadde a muuɗi ƴaggude oy fina wakko jalel uƴunowo bayruɗi hujjade hande ko ummital ñumbali nder cuuɗi pusi en ɓale gongo filtini fenade goyannoɗo watti jalde gongo filtini fenade goyannoɗo watti jalde ɗuwinoɓe e calel hakke dillani hirnangue kono ko tawa wondu o to banggue waɗi ga o lendu rewo ɓitti worgo faade ni ñoolaɗo jakornoɗo fenade ko duumotonde kono mataw suwo ficco mon famani suwata koye gonɗi miskineɓe ina ɓaata e ɓalli dorwude warñede mi andino ɗuwali mon jamma battinto koye haaltu ko kalnoɗa joni noon so wonko duddu wawi yo moccu derel mum